télé o gandanɗa hoore ma ina waɗi abonnement no mbaɗɗani e téléphone ma noon mbattata kadi e télé o ñoƴƴu ɗo bindi boɗeji ɗi bindaɗi ɗi abonné sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche gonɗo e sawdi mum kala ko naati mbawa yebde ɗum taw a tampani. On calminama on juwama on jettama yeeɓiyankoɓe Bini TV lawol ɗimmol hande noon ko alkamisa 4 lewru avril 2019 o woni ñalawma mawninde nde yino jeytare mum hono leydi men Sénégal hikka waɗi duuɓi 59 e gardugol président Macky Sall eɗen bismiɗo musidɗo mo ganduɗa ngol waɗi laabi ɗiɗi ngol ko haalirde teccano hande kadi ko haalirde teccano e Bini TV biyeteɗo adjudant chef Mamadou Diack mo cuuɗi men ɗo naytareji ko kanko woni koɗo men hande mo ganduɗa ko consultant men mo ganduɗa ina golli golle joɗe baɗɗe fayida no feewi Mamadou Diack mo ganduɗa haalde gueɗe makko mbebdani fodde duuɓi 36 e lebbi ɗiɗi ko waɗe laame e leydi Sénégal o yeehi leyɗele kewɗe e nder leyɗele men Afrique o sen puɗɗorima mbiyen o yeehi toon to ganduɗa koto leydi Gambie e janggo 1991 to Guinée Bissau ujunaji ɗiɗi e goho l'an 2001 o tawtama ɗum ko wona ɗum ko kadi e 98 so tawi en jumani wona laabi ɗiɗi so tawi en garti toon to ganduɗa kañum woni Libéria 1991 91 ha ujunaji ɗiɗi e jeeɗiɗi hono l'an 2007 RDC Congo ko ujunaji ɗiɗi e goho ko wona ɗum ko to Beyrouth lamorgo leydi Liban fitina hakkude mum toon to funnague ɓaɗiɗo o waɗi toon ko ujunere temedde jeenayyi capanɗe jettego adjudant chef Mamadou Diack mo donaytareji jaam ñalli walla jaam hiiri alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah la hawla wala quwwata illa billahi al-azim a'udhu billahi shamil alim min ash-shaytanir rajim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim rabbi yassir li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli والسلام عليكم ورحمة الله يا أخي أبو جوب Diack min namnotoma ko hande yeeɓi tawtama mawnengol jeytare lawol ngol ganduɗa ko 59 e gardugol président Macky Sall ko adine ne garta e hol an e holto ndewɗa holno ñalawma wayema hande ko jeebɗa hande ko holko ɗum addanma ay Abou Diop Allah jarama ko idi fo ñalawma hande o so neɗɗo namnama holko tinɗa e hoore ma ɗum wayata kono boom ko jarani so hande neɗɗo fof ne andi no foti weltade no foti yitade hoore mum ko ñalawma o foti noon jibinaɓeɓe hande so mbiyano bel no gandi ñalngu ngu mbiyatma kene gandi mi haalan noon guurɗo hen ha no wurdini hen ha nawi hen ha heeɓi hen gueɗe mum foof mi haalan noon mbo Allah fecci gueɗal armée duuɓi 36 e lebbi ɗiɗi welanmi woni yimɓe saabu ñalawma o bawɗo feccademo fof neɗɗo wawi dañde hen fof ko min ɓuurma hen saabu ɗum hande ko min yeeɓa hen ko ñalawma o ko ñalawma armée Mamadou Diack holde natɗa laame ay min ko 1974 naatimi armée mi ari Dakar Bango le 27 octobre 1974 naatimi toon dande noon yo ɓeydo seeɗa eyo naatimi armée que le 27 octobre 1974 ko ñande hen naatimi Dakar Bango Dakar Bango fuɗɗorɗa Dakar Bango fuɗɗorte saabu so tawi a ari ko beele mbanneɗa visite d'incorporation ha ande taw ko no ummirinɗa ni galle mon to aɗa selli ha joni aɗa wawi ɓenninde aɗa wawi jokkude golle caggal Bango noon toon ko balɗe nayyi tan mbaɗmi toon caggal Bango jeyami nokku ina wiye 20e compagnie des pelotons woni camp El Hadj Omar Saint-Louis toon ko formation gradé ji woni toon ɗum woni wiyete ko 20e compagnie des pelotons camp El Hadj Omar Saint-Louis ko toon naatimi CAT1 bimana wiyete certificat d'aptitude technique numéro 1 ɗum woni damal
garduji armée eyo umida non pada holto e ton dañmi badmi CAT ha gasnum dañmi certificat d'aptitude technique numéro 1 ndiami application Casamance en 1975 75 Casamance den Casamance wuli hol gonno ton commandant mo ay non ndien wonno ton ko commandant Dieng wonno ton kono non on sar taw Moussa ni fi ndel Moussa 75 Moussa parce que après les représailles de Santhiaba Manjak de 1972 dum adduno implantation postoji di on sar ngonno ko nokko wiye Bafata Sénégal don e Sel Goudomp ko don edim wadde postam en Casamance don edim dalde don gidda don edim jodade don gidda jodade holno jiido hande ame Sénégal o e ceppugol sabu kala président gardo wala ko beydi hen Senghor 1963 wonko wanno leydel Afrique ne jeeba Abdou Diouf nde fudditi e 81 e lomtimo yeyi non ha 83 woni mandam gadano wiya wadi ko hay goto wadano caggal Abdou Diouf Abdoulaye Wade ari l'an 2007 bismi mawbe leydel Afrique wiya wadi ko hay goto wadano so tawi wiyama mawbe leydi Sénégal wayani ko woni ko heccanki hande o wadi ko holno sa beti holno koninkagal Sénégal tolni Abdou Badiaram ko heddi ko inchallah rabbi so tawi seydani naatani hen ko yesatan fayi ana tolniɗen koye Macky Sall ko waɗi ko e manda makko gadano mo war ko ɓuddum e manda makko ɗiɗaɓo te so o yehine bawɗo arde fof ko ɓeydon ko yesatan fayta par ce que ko yimɓe woni ko hunde nde gandanɗa hoorema somi tewimima ko horona wiyeede laamu Sénégal wiyeede armée Sénégal ɗo tolni ɗo hande ɗum ko aduna o ha waɗi feggere in andi baawal maɓɓe e ɗo tolni e batte kini yaare armée e waktu fof noon e théâtre d'opération fof mo jaaɗa e aduna o Sénégal naɓe ne jogui gueɗal mumen te gueɗal ngal wona seeɗa te koko yaaro yeeso tan inchallah e nder Nations Unies koninkoɓe wiyeteɓe casque bleu en no wiye won leyɗele taskaɗe hen joguiɗe hen humpito ɗe ganduɗa kala ɗo hulaka en jaa toon Sénégal holto tolnen ɗen leyɗele min de mboɗo andi tembeɗa laaɓa te mo ferantama ɗum mbiɗa andi kam kalɗe ɓe jaano ɗo ɓuuri ɗo bonde Sénégal naaɓe ne kewi ɗon resdede ɗo ɓuri muusi fof Sénégal naaɓe muusi fof Sénégal naaɓe ne resde ɗon mi yii Liban eɓe desdama secteur ko figé en gonno ɗon ñande fof ko war tan Sénégal naaɓe nawa toon degli ɗum e banggueji goɗɗi mbaten woɗɗoyde tan ko mbaɗa andi ko tawami ko kal e théâtre d'opération mo meɗnomi tawede ɗo ɓuuri ɗo kam hamnade ko ɗon Sénégal naaɓe mbaɗata an fannuma ko hol fannuma e armée e min komi artilleur min ko worti ko mbaɗno ko stage uji Ndar e Tambacounda seeɗa min feteɗam kamɓe mbiyatum arme meccalam ko artillerie ɗum woni ligguey ma eyyi ko wona ɗum ko a haali joni en kaali Sénégal jeeyama e ECOMOG jeeyama e pelle ɗe ganduɗa banggue Libéria je ko nani ko nandi hen an a yalti laabi kewɗi e nder duuɓi 36 e lebbi ɗiɗi mbaɗɗa ɗi hol fitinaji musɗi teskiɗa a meeɗi fottude hen e nder aduna o eyyi kañum presque ɗo jaami ɗo fof ko ɓuuri heewde henen mi wattindaki yaade kewmi yaadude koye yiɓɓe yaade Liban ɗum hokka yewo e Liban ɗum won edinoɓemi toon mbaɗmi ɗumen relevé Liban kañum ni ene mbeɗa wawi wiide min dañi toon caɗele kono caɗele ɗeɗon ɓuuri samorde e caɗele leyɗele Afrique min leyɗe Afrique ɗe wadde hade ko noon Libéria wuli no feewi Libéria wuli sabu Libéria ɗum kam mboɗa laaɓa taadi Sénégal naɓe so wonano kammen leydi ndi heɓtata hoore ɗum ko mbima noon so wonano Sénégal leydi ndi heɓtata hoore min kawri toon e Nigériaji min kawri toon e Sierra Leone min kawri toon e Gambinaɓe o Yaya Jammeh o minen gonduno toon
capitaine Serra de on ko minen gonno ton ko man compagnie o do yer Sierra Leone donc minen gonno ton woni ya jamme no militaire ne yeyi ton ya jamme ki min ummiti ton tan be garti ga en e ko mo o gasi ya ma ton na tan gel godde eyi dum aldandi amen hen minen Demba Youssouf wi mi Mamadou Diak Liberia o tawtama nyalawmaji bondi ay pande be janande hewbe ndogi kanko heddi holno nyalawma wano ay kañum de en wawi taw wona on ñalawma gotan kono ko ɓurɗo hon ɓurɗo kam hoosde tan e tiddi ɗum ko ñande jamma men aéroport Liberia aéroport Moravia eyyi jammo ɗisi sattude seeɗa nde wonno komin jogui ko momin kaɓanno kañum ne ko ɗum jogui holmo kaɓanɗon nden e rebelle aji ɗi mbimana minen min jogui ko artire min mbaɗat ko pilonné men kabarbe ne kany min jogi ko way non jego atire mbaɗa pilone kañen yo minen men peinturto ni mabbe ko non en peinturto amen te kam jeeli keb jangi ko dum min jangi te kam jeeli ndi minen min ngari min naati aéroport mabbe men kabe mabbe e der aéroport kabla e der aéroport o minen koy der aéroport o ko ndene mbaɗa men pilone ko to der aéroport o mbaɗa men pilone jammo e kadi kañum foy wonde jammo on naɗan ton ko tobata ko ndiyam tan meham ko ndiyam tan meham danaɗa fof koye ndiyam min nani urhuje men e kabirɗa men fof ha gasi ha min ko ɓoye nder nde men natatnde min mbaɗi fodde wattuji ɗiɗi hade amin naɗɗon urhuje men matériel e kabirɗa men kono ɗo men jaltanto toon mbi sikko waɗani 15 mille goto fof yalti hay goto hollaɗo rewi sabu tawajo kañum o dañi ko yinno ko nde wonno ko leydi mabɓe kam ɓuuri andude leydi mabɓe kam ɓuuri andude coordonné ji aéroport mabɓe e mbaɗe men ko muusi kono ala waɗi hen sutura no foti yimɓe sénégal naɓe keddi toon nden ay ala ɗum kadi en gandal en mbawa wi en mbawa ko ni sapnogas donc sulu ana mi jaɓi joni gartan en mbaɗat passe en mbaɗat passe gartan oga banggue ɓe mbi ñande hen a wonno e wiide yimɓeɓe aɗa yima aɗa sembinaɓe hoto dogue beele ɗum no woodi eyyi ɗum no woodi saabu koye haalirde noon gonɗen aduna fof ne heeɗi kadi wasta kadi taw ganduɗo mi haqiqi soko yii mbeɗa haala ene wawi ɗum settade ñanden wonko kalmi mbiɗa sikki mi teyani mataw ko noon tan mbimi ñanden mi heeɓi wiide kala mo hoolaki hoore mum yo arɗo gonɗo daroɗo ganduɗo te arta haqqille mum non wi kala mo hoolaki hoore mum tan yo ar sawdema ko jaam tan kewata ha umuɗen ɗum ko ñawdagal ma wonno hen walla ko a wonno kumpitiɗo amen no feewi walla ko hoolama tan ala wona haydara awo jooɓi ɗum ɗon ɗen gueɗe min ko mbawmi hen ata wiide tan ko ndenka Allah par ce que wonko neɗɗo waɗata wona kañum koko wannete tan ɗum noon e pulaar wi gorko suusata hoolota e minni mi wiyani mi haalani haala jooɓaɗi kono mbiɗa yooɓi duwaw pulaar wi duwaw yoɓade duwaw ɓuuri yoɓade basen joni so gasi heege ma taweɗen kono sa yoɓimi duwaw ina wawi kaɗa natɗa Allah newnan ma jalta hen ñande hen on jammu minen gonde duwaw jinnaɓe jaabima amen e duwaw sernaɓe jaabima amen e ɗum noon min ƴettir ɗum Allah 81 ko Samba Sagna hakkude mo Dawda Kayaba Diawara arna Sénégal ari e gardaguel Abel Ngom wiya arnoɓe adanɓe fof no mbaɗa ɗon Liberia ni ko noon mbaɗa yundum airport kamɓe fof ɗon ɓe jaɓɓude ñande men e Liberia ndo Gambi ñande ɗum musirto Allah sabu saɗa haaɓe yimɓe taw ko rebelle aji wona convention wona haydara kañumen gondaka paraji ɗi idno waɗede waɗa parachuté ɗon e aéroport o kono ɗo yundum ɗo kono kamɓe eɓe gondaka ɗum parachute hay goto accata ɗum hay goto memɓata ɗum tan ko nana e weeya accata ko ha yetto leydi kono en mbaɗani noon woodi keɓe mbaɗi hen ko wona noon ɗum wona convention de guerre yundum haade men yettade yundum ko wimana gila birkama ha yundum kam ko affaire ma woni ɗon ko caɗele mawɗe wonno ko dundu mawdu wonno ɗon e kamɓe sasayeɓe ɓe ƴeegoto koye leɗɗe ɗe aɗa wi ko leɗɗe goni yeeso ma tan taw wona leɗɗe taw wona leɗɗe ɗum noon ɗi sino hamnade seeɗa saabu ɗo birtiɗa fof ma waɗɗo kulal umminima tawa anda kono taw ko ɗum tan wonno ɗon har ngue muusi noon
hakkunde Brikama ha Yundum te Yundum kadi heptunoɗo ɗum wonno taw ngone aéroport ɗum kadi isi wadde caɗele kono noon nde wonno Allah no hokki Sénégal woni Sénégal naɓɓe ene gonduno e mawɗo goto ne wiye général Dieng kañum haɓama kono haare hisde haare waɗde fayida ha Sénégal naɓɓe ketti dow inchallah kamɓe ɗum Allah wanni ɗum arme sénégalaise hade men artuɗo e Sénégal Guinée Bissau ko laabi kewɗi wonde général Mamadou Niang woni koninke ina yeeɓa ene andi ko woni toon wonde général Mamadou Niang wurti woni ambassadeur woni toon fitnaji tawi ɗum toon Guinée Bissau ko kewno toon Guinée Bissau de ɗum ko waktu nino wiyata tan ma taw so fitina ari tan caɗele ngari Iblis kam ala ɗonki nadda i nani tan e caɗele on saatu taw min goni Casamance minen ne e min gonno on sar ko nokku wiye Oussouye min ummi Oussouye min gari intervention Niassia nde min jeccinde Niassia eyo kañum Guinée Bissau ɗum waɗi ko dimanche 7 juin 1998 e ɗo min gonno ɗo min noddama ɗon min mbiyama yomin gar Ziguinchor min duttaki Oussouye ha joni donc tan min goppirto min garɗo tan ko intervention Niassia min mbiya yomin gar Ziguinchor addi ɗum noon ko liggey moen mbaɗno Libéria o ko ɗum mbiya joni yanoɓe Libéria batiri gonnoɗo Libéria yo ar joni Ziguinchor sabu toon min gari Ziguinchor ga kadi ne muusi e joni min gari Ziguinchor min mbaɗa embarqué le 10 juin min natoy oɗo Guinée Bissau eyyi min gari toon ko jamma min gona nder Guéthio Allah waɗi kamɓe min tawi ko eɓen jaggue aéroport o ha ɓe gottiri hen ha tiiɗi ɓe mbaɗa hen keɓɓarano kamɓe rebelaji ɗi kamɓe wannoɓe coup d'état joni noon eɓe goppi Guéthio eɓe goppi port Allah waɗi minen min gari ko jamma min mbaɗi muuyi o larta min jooɗi noon ha fajir hamin laaɓa min ganda min gandi joni eɓe gonani ɓe mbaɗani occupé port o min mbaɗi débarqué matériel amen min puɗɗi nden min jippima ha matériel amen fof jippima heddi ko yaade nde woodi erdiɓe amen kam woodi kam erdiɓe amen mana ko ɓen ko paraji gonno ɓen kañumen kala ko waɗete kañumen erto ɓen ko toon keddi ɓe ala wona heddade toon mbimi ko hargue hade mum fuɗɗare ko ɓen erdi ko ɓen iɗi yaade yeeso ko bonata e ko fewata fof ko ɓen iɗi daña ɗum woni wiide waɗa sa wadde heddiɓe wadde artuɓe ko ɓen iɗi nden noon hankkadi hunde fuɗɗima ɓen goni ɗon e port o ɓen mbaɗa préparé ha 11 heures hunde fuɗɗi gueɗɗe puɗɗi ɓe mbiya men aywa joni ndi hankkadi ko bonanno boni woodi fuɗɗi yimɓe puɗɗima maade puɗɗima wadde ni puɗɗima wattude ni onon ne gadde ko gaddaraɗon ko gadde ko jiiɗon ko min gadde komin jogui ko muusi noon Guinée Bissau kadi kañum muusi ina wayno somi wimo Libéria walla Guinée Bissau walla Gambie ɓen gueɗe ko jarani tan hay jangtede par ce que ko gueɗe keccinoje ɓerde ko gueɗe kadi ɗe gandanɗa belani simtude kadi wona wona gueɗe belɗe simtude kono e nder mettere beele mona dañe hen surtout ko Sénégal foof e muuse hamnade dañi teddule ɗen leyɗele e fedde gotago windere nde aha saabu sa nani neɗɗo o jogue ma yahar o nodduma ko beela aɗa réglanam probléme makko taadi noon Sénégal kalɗo yano kalɗo tawno settama so wonano kañum bone mbaɗata ɗum kadi ɗum tan na ɗum woni muujibo wadde dañama wadde dendi ɗiɗo garduji ɗi takkuɗa e becce ma koɗi Sénégal walla koɗi Nations Unies tottuma walla koɗi Afrique tottuma eyyi ɗiɗo foof ko ɗum ɗo fof ko Nations Unies bimmana oɗo ko Libéria gadano o woni ko Libéria gadano Charles Taylor o woni ECOMOG woni Libéria gadano oɗo ko Liban eyyi o ko Nations Unies Liban eyyi oɗo ko Congo RDC oɗo ko Libéria battidiɗo eyi Libéria battidiɗo e ene waɗi goɗɗum noon kam na waɗi ɗiɗi less ga en eyyi ɗum ɗo oɗo ko police national mo meɗen o ko on tawi mi ɗoyre Thiès min jogui toon américain goni toon ina jangguina
Sénégal naaɓe so tawi pelliti yaltude caggal leydi ko toon formation o watte kala neɗɗo yalta leydi ko toon wona regroupement o forɓe yaade caggal leydi fof contingent o fof ko toon hawrata kamɓe tubakoɓe noon américain ɓe ko kamɓe jogui ɗum mbiyete ko akota ɗum woni oɗo insigne o oɗo insigne min ko toonata gonnomi wiyete ko centre d'entraînement tactique numéro 7 ɗum woni mbo Thiès o woni wiye centre d'entraînement tactique ɗo yimɓeɓe pewnete keblete pour so jiiɗi yaade caggal leydi eyo ganda non dentorto to e min noon e ɗum noon on sar min comme instructeur topographie min comme instructeur topographie kon instructeur topographie par ce que min non topographie tan koye guesse maawo en walla galleji en ala eyyi ɗum ko to banggue civil en ma to kañum men ko noon mbiyata topographie banggue militaire minen topographie mi mana so tawi ko banggue armée topographie ko ɓen goni gandanɗa hoore ma janggoɓe carte janggoɓe carte leyɗele ɗe carte joni so tawi a addini kam ɗo joni carte hayso carte Amérique ha joom ala hen ko fawnam ɗo carte o tan ɓe jogui liggey mo mbaɗanmi hen mbi manama waɗamo orienté wonno mbaɗirmimo ha o feewa mi anda ɗo gonmi ɗo mi anda mo laaɓe ɗo gonmi ɗo e nder ɗum har nde kega muusi fof wonɓe e nder terrain o fof kala hen ɗo neɗɗo wawi hen wonde mbeɗa andi aɗa ɗo woni mbiɗa andi goto hen fof somi wiyama oɗo woni ko ɗo iri joni e no mbiyen ɗum radio o somi ƴeewi e carte mi wiya radio ko ɗo woni mi ƴat mi yaltinto coordonné mum ha gasa mi mbi ɗo radio woni ko nokku naggam enen gonɗen ɗo ko nokku naggam hakkude men e toon ko kilométre uji naggam eyo hol canon bawɗo wadde ɗum wiye oye canon ina wawi ɗum wadde soko tawi ko ummum ɗon wawi yettiyade toon wiye oɗo yonata walla wiye oɗo canon so tawi oɗo flash mum ɓeydama seeɗa ene yetto ɗum noon topographie banggue armée ko minen gandanɗa hoorema so tawi gandanɗa haɗa yaaha e bawɗo wonde fof chef fof hay ɗo caporal tan e feere ko heddi ko beele jogoɗa disposition ngaji topographique ɗum waɗirte tactique ɗum waɗirte guerre ko beele mbawa ɗo mbawɗa daral fof ganda ɗo nder ɗo hol coordonné ji ma sa yiiɗi yewtude yeeso ko beele ganda jogoɗa ko busol mbiya mbeɗa yiiɗi yewtude ko beele ganda ko azimite mo potta o rewde ha jettoɗa ɗo jiɗɗa toyade wo illa taadi ko tir mise en place des tir taw joni ko hankkadi jiɗɗen ko wadde bombardé nokku naggam nokku sanggam ƴeewen e carte o ƴeewen coordonné ji ɗo jiɗɗen toyita wadde eywo wonɓe yeeso namno kalan men ko jiyata ko ewo dokken ɓe ko fewnata ko ha joni nden won drapeau Sénégal ne ɓetti hakkude ɗiɗi gonɗe lesɗe ɗi eyyo ɗum ɗo kam denɗi ɗum kam hay haɗa wawi ɗum dañde par ce que ɗo e Dakar tan dañete haysoko meeting jaaɗa wiyamo loge officiel sa arima hokke ba ɗum ɗo keeɓa eyyi ɗum kam ko identification a jarama par ce que joni ingénieur topographe to banggue armé e holno waadi e an joguiɗa ko eyyi minen min jogui ko matériel mbeɗa noon minen min jogui ko matériel mo spécifique matériel spécifique ko matériel mo gandanɗa hoore ma ɗo aɗa wawi ko noon en goɗɗira hen par ce que c'est des termes techniques ko kalami ko ɗo c'est des termes techniques wonɗo men mbiyetata yomen ka ko sa waɗi ha andi ɗo ne yettoɗa ne yetto onon lowoɓe ɗon beddoɓe ha gandi gandon ɗo beddi ɗon enen beldoy ɗon eyyi ɗum ayi ɗum ɗo ɗiɗo appareil uji joni kañum somin gone nder terrain o kanuji ɗi goto hen foof min dokkata ɗum ko place mum gandanɗa hoore ma ɗo foti wonde nde feewa o ɗo foti wonde nde feewa o ɗo foti wonde nde feewa taw oɓen jogui wiyete ko TS orienteur min kolliri pièce fof ɗo wawi wonde ha ko gandanɗa hoore ma ko sohla ko ina wawi ɗum wadde ɗum noon ko c'est des termes techniques sikkani so tawi eɗen mbawi wollide hen par ce que hewɓe ne mbiya e pamen tan ko topographie kam mbawɗo wonde foof noon hayso ko fantasé ina foti ɗum andude par ce que hayso ko caporal foto jogade ko boussole saɗa yaaha
aɗa waɗa orienté hoore ma aɗa andi ɗo paaɗa ɗum miɗa aɗa andi ɗo paaɗa ganda no ndenoɗa so tawi ɗa ina ñaaƴi e so tawi aɗa jogii carte kadi aɗa andi ɗummiɗa ɗo ndewɗa koye laawol aɗa andi ɗo poɗɗa selde aɗa andi ɗa fotani selde ha jettoɗa ɗo cohluɗa to yaade noon yarte par ce que tawi a ala carte a wawa yaade hay ɗum onon lowoɓe oɗon jogui oɗon ɓeɗɗo piyanɗe ɓe yimɓe heewɓe ne mbiya no piyanɗe mbayi wuldani noɗe mbayi muusani ko saabi ɓeɗo paaɗata walla ko nandi e ɗum hol peeje joganɗon ɗum eyyi ɗum emin jogini ɗum peeje emin jogui ko wiyete ko coton wat coton wat eyyi ko ɗum ɗo nete watte ɗo yere mbaɗa ɗo e noppi ma hayso ko dilli kadi taw so dendi sannima no latta joni tuy taw ala waɗa hayso ko leydi ndi fof yerɓi ne wawi woɗɗo haaƴi ma ɗum wayata kono nowaɗa ko kere ni kere tan nana ɗo e nofuru ma noon wayi oton oto wat waɗa toon ha feewa ina nooyi hay so tawi ko fiyande nde kene dilli fof ko kene heewi doole fof kam bonnata haydara noppi ma namlam cakkital ko ingénieur topographe haali nane nde jaaɗon koye no liban joni ko ɗum kuutoɗon ha gandon ɓe mballa toon ɓeɗo keedi eñɓe ɓe holto keedi ngal gandal hay leyɗele jenan ɗe ne wawi nafde on eyyi ɗum gandal ngal ɗon ɗum ɗo jaaɗa foof ko ɗum woni hoore ɗum wona armé amen tan jogui ɗum wona armé tan wawi ɗum kalɗo jaaɗa mbimi jiɗɗo o haɓede kay e pelliɗo o haɓede kay sa tuttama carte o ko ɗum woni guide ma ko tan andata hankkadi ko ɗum tan woni ɗo kala mbo tawdirɗa e oɗo e ɗon e on nokku aɗa foti wawde wadde ɗum localisé ganda o hoɗo heedi ganda no mbaddata e makko kankone kasalik ko noon o joguiri ko way noon kutorɗe makko ko kutortoɗa ko ɗum o hutorto ɓe jogui kaɓirɗe ni ɓuuri ɗum bonde kamɓene so tawi a wi tuy hadema yettat tawata ke mbaɗima capté ɓe mbaɗma contre batterie kamɓe ɓe mbaɗema ke mbawi ndendi ñalawma ɓurɗo muusata mo cikkuɗa hande kam adaɗa ta tan Allah walluma jaltuɗa hen dendi tawi tan enen kaldata in muusi tan kono min mi meeɗa teskade oɗo ñalawma mi yaltata par ce que mboɗo hedde gueɗal ndeyssan mboɗo hedde gueɗal min ko ɗum jangguinami ko ɗum babam jangguinimi ɗum donarima ko ɗum nenam donarima mi haalninoma wona mantude hooram wona haydara min ma meeɗa yeeƴade sa yii ganduɗo hande so yii kam e plateau yo aro o haala o wi mi meeɗi salidde walla goɗɗum e goɗɗum min somi yalti mi dawi mbiyata ko yo bone ñallu no foti fof yomi fecce hen yo bone ñallu konngol ma cakkitol faade bandiraɓe yetto daga si ha bandiraɓe ɗe sana mbiɗa salmina mbiɗa juuroɓe mbiɗa weltiniɓe e garal ngalam ɗum sabu neɗɗo kam sa bismima ɗum galle mum ko boni bo ɗum mbiɗo a jarama a jarama no Allah jarama a jarama te kadi mbiɗa ñaago Allah acca sababu amin sabu an en gandidiri te tagɓe gandidirɗen fof ko yimɓe waɗɓe fayida ko jeguesnaɓe Demba Youssouf Ba Amadou Mbaye Ba Ibrahima Ba Saykou Déme écoriji men jeguesnaɓe fof mbiɗa yetta ɗumen mbiɗa yetta sehilaɓe mum donaynaɓe ɓe gandanɗa hoorema on kadi min jeeyel si en Idi Sila en Birane Hammé Sila en Birane Hamid Sila en Ilahi Habi Diaken Ibrahima Diaken e kore jaam donanaɓe foof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh adjudant chef Mamadou Diack mo ɗon naytareji golle ma jooɗi peewi Pindi TV ne yettuma ma mbattu jeeto goɗɗe so jeeɗo ñaawi